darde men no darde meɗen e pinale gollal. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV mone moon kala salminama inde mum e yettode mum. Caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen tigui ha mbawɗen joɗande oɗo ñalawma hannde. Ko noon tigui jettirten jinnaɓe men jetten kadi seramɓe men woni hilifaɓe men diine. Sikka ala en jottima yewtere men Pinal Hannki e Handde. Pinal Hannki e Handde noddi ko sagataɓe ɓiɓɓe fulɓe sagataɓe ɓiɓɓe fulɓe rewɓe fulɓe to gonɗon e to gonirɗon kala Pinal Hannki e Handde tigui ene bismi on ɗo. Sikki ala ko sehil mon guiɗo fulɓe kala Tidiane to Sar debbo mo hondolde Sare Niang ko on tigui ari yewtidde e moɗon. Bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe funnague hirnague rewo e worgo on calminama on jurama jettoramin timmuɗo tedduɗo faade mon gam kala ko yalte Pindi TV tigui oɗon daara on keppani on kaɓani ɗum noon min calmini on kala to gonɗon. Hande noon kadi en garde surprise en gardi kadi e ganduɗa ko jinnoɗen e ko koynantoɗen ɗum noon ɓe mbi ko hoynatono so saami tan haali ko hoccede. Hande noon ko beelama mawɗo gam en bismima ɗo hande gendiyankoɓe en bismima ɗo hande ɓe jinnoɗon yiide guila hanki tawona hande ɗum noon mbiyen ɓe bisimilla mabɓe. Kono noon ala no batten dokkiten ko Hammadou Aissa Diol konngol hade men artude e koɗo ɓen o ko surprise noon wonata koɗo ɓen tedduɗo koɗo mon mo coynatnoɗen guila ɓooyi hande tigui en dañi fartangue gam joddade makko ɗo. Hammadou Aissa Diol a hokkat yimɓe dande seeɗa garta e koɗo ɗum ko surprise wonanta yimɓeɓe. Bisimilla daba me yero sambade alamin ɗo sabade alamin sako wote bu mbañi sako mo manti mbañi eyo Tidiane to Sar dabbo hondode wuro bubu pali bay bubu je o hoɗorango e moɗorango horsi Allah yiwetede alaɗi daraniɗo gendi on wonno nasiro amme selo sidi ammadi baare gorko are mara simaraji o tarmisima e amade si kono tallimo ɓe regi gila nuwalo poɗo yurmede hamin naate Dakar lebi demba ɗo naɗunomin ko Abou Jubate on wari jatigi juma nde mbalme galle maɗa min mbaale toon i cumbi e lappidiɗi ngaɓacina mbalde nanguɗal yo nanganam ɗal ndeysan Hammadou Aissa Diol somi sappimo koko juuta ɗum noon acci toon ha ɓooya mi sappo bandiraɓe tigui ko mbiyannomin ko koɗo tedduɗo koɗo coynatanoɗo so wiyama holon wiye ko Nadiru Hamesi o gorko mo AR Mbal malla mbiyon gorko mo Nouadhibou oɗon gandi gorko pullo machallah ko darniɗo pulagu lang barlitiriɗo doole mum fi sabilillahi gam ganduɗa yewtude pulagu ngu kono kam gam ganduɗa kadi findinde pulagu ngu ɗum noon Nadiru Hamesi min mbima bisimilla ma e Dakar kono kadi bisimilla ma e Sénégal kono kadi bisimilla ma e Pindi TV bisimilla ma kadi ɓiɓɓe fulɓe foof kadi ne kettima bisimilla ma e weltare tigui min huccidirde e maɗo min Tidiane to Sar ɗum noon bisimilla ma calmina bandiraɓe Seydi Sy. Bismillahi rahmani rahim. En puɗɗorima inde Allah joom yurmede huftide nde kala tago en manti Mouhamadou Rasulullah bajjo amen to goto e ɓuresiyankoɓe en jetti nene e baba en jetti yiɓɓe sehilaɓe en jetti e rendaɓe gurdam kisal e welede Allah yo wone men ɓiɓɓe fulɓe yo mbimi e wimi e wimani mi salmini on saɗa gonɗo e needi mi salmini on saɗa gonɗo e neware mi salmini on saɗa garde jikke e yakare kala renɗo mi salmini on saɗa ƴogaɗo to ɓuuri woɗɗude e nder terle gowle ɓinguel adama innamaade e peeje mum jomiraɗo e kodiroje Nasiru Hamme yillima dowla Sénégal en gari e lamorgo ngo eyyi kono noon so tawi woni o ari tan o jogoto jaatige Tidiane to Sar Pindi TV on jarama e darde moɗon mi haɗa ɗo mbeɗa andi men jokku golle ɗe no hannirta ni e jarama
tigi seydi si men jokku golle ɗe hano hanirtune so tawi wiyama Nadiru hamme si gorko mo ayrbal mbiyen gorko murtane malla mbiyen gorko Nouadhibou Dande Maayo eɗen gandi wiyataki hol gonɗo an kadi min mbiyata kadi Nadiru hamme si haalan min holi an gati yimɓeɓe foof ne gandi holi an ɓiɓɓe fulɓe kadi ne certi darde ma eɗen gandi holi an mbiɗa sikki en diwat ɗon tan e hol gonɗo Nadiru hamme si gam ganduɗa gorko pullo jilliɗo leyɗele 25 ganduɗa ko fati Afrique e ko Asie foof gam yiloyade pulagu gam kadi ganduɗa yoltude ɓiɓɓe fulɓe biyew mbimi e mbimami kala rendini ɗum waɗa neɗɗo goto beele yimɓe ne nanodira ɗum noon en diwan tan wiide holi an kono joni o min mbiyata tan holko saabi garal Nadiru hamme si ɗo tigui e nder leydi men Sénégal ɗo e wuuro lamorgo Dakar. eyyi a jarama Tidiane Sarr debbo mo horndulde a jarama yo Allah yoɓ moƴƴere haden fuɗɗade haalde mbiɗa heewi wiide Nadiru hamme ko neɗɗo renndo komi neɗɗo ɓurɗo famdude e kala neɗɗo ndeke noon onon jogorɓe hettade walla jogorɓe yeebde keɗo kaɗo haala so tawi woni wonɗo janmi he jaafoɗon kam onon hettotoɓe ɓuurimi wawde haalde mata ko ɗemgal ngal ene limsi so tawi mi yani walla mi foojima on cee e baadi haqqilantagal moon ngam noon ko ɓinguel adama wayata noon addimi ɗo ko fedde wotere fedde nde wiyete ko ngare ndenen suudu baba ene dowla Mauritanie ɗiɗi ene international ene ɗo ene leydi Mali hitande fof noon walla par duuɓi ɗi fof ene jogui dillande nde fedde nde dillata haɗi ɗum ko nde jaami leydi Congo Brazza ko toon miijo aranimi guila 2010 on saaha ko wiyete WhatsApp arani ko toon miijimi e witto jam mbiɗa yaha ko toon miijimi ha jamdirmi e gorko goto o jeeya ko leydi Israël mbiɗa wittamo ha jiimi holno Israël mahori ha yetti hande doolal ngal yetti ɗo mi raɓɓiɗe noon tan bandiraɓe nden mi yii ɗum paami noon ɓeɗo ɗo ndiwi ɗo hande tiiɗal ngal jogui ngal beele enen ne to banggue men enen fulɓe en mbawa rewde ngol ɗon lawol ha mbawen yettade ɗeɗon pandale ɗum waɗi mi wadde ngare ndenen suudu baba mi waɗi ɗum noon dendagal yimɓe fof notima hen ɗum ɗo gadano min mbaɗi ɗum ko Nouadhibou on saaha yallah yurmo yaafo makka haadi makka Amadou Sada Moustapha Seydi Hamme Samba Daouda ali e Libanan ko gorko mo donnayi ma buulel kandigal guure ceeloji alaji kolosal yallah yurmo mo yaafomo kanko ardi noon sete o Abdoulaye Hamadi Saren ɓe keewi jinnaɗe demen ɓe keewi en wayno leydi Houlemar Hamadou Dia en noon hewɓe ɓe ɗacca haqqe wonko en mbawa haalde ɗo hena ɓe ngari joni noon koy kon cabbi golle ni oɗo saaha fedde ngare ndenen suudu baba cetal Sénégal ardi ɗum ko Salah Messi ko miñam yanti noon e Amnata Wadde ko miñe ko horndolde naajo e liggude ɓe fof ɓe kolli noon wonde hikka min mbaɗa dille baɗe honda noon emin jiiɗi ngara hay so tawi aɗa faaɗa emin jiiɗi ngara mi holliɓe so tawi haaji hawre kodoroje jomiraɗo o min ngar tawtara ɗen ko ɗum addi en ɗo nde ngaranmi nde noon jokkodirmi e musidɓe hewɓe ko natami ɗo ko ayi neɗɗo kala komo golla e aduna walla kala komo waɗa e aduna neɗɗo kala ñande hawti ko jogui ko kala ñande cikkuɗa wonko gonɗa ko ɗum yimɓe ndewire maɗa soɓe guitti koɓe mbanno e ma ko kettoɗa ɓannumeru Nadiru hamme naati ɗo hena gila Rosso ɓammi jaɓɓede ha jettimi ɗo hena ɗum ɗon noon hande oɗo ɗo kaldeten kamɓe ngare ndenen suudu baba ngal ɗo cetal ngal ganduɗa bangal fayida dariɓe darnan rewɓe suusɓe safɓe felliɓe ko kamɓe tigui jaɓɓiɓe Nadiru hamme min gari ko ɗo min gari arde Abou Djouba noon ko musidɗo ko guiɗo men yeeso e caggal ko kanko tigui luwani en nokku ɗo gonɗen ɗo guila garɗen ha hande eyyi ɗum ɗon noon ko fodde addi en ɗo ko yidde sembindeɓe kono kadi addi en ene addi en ɗo kadi ñibde ngare ndenen suudu baba e dowla Sénégal haaɓe ganda holko nde ɗo fedde yahata haaɓe ganda holko nde ɗo fedde gollata nde wonno nde wona fedde tan nde ganda nden eɗen mbaɗa tan e WhatsApp eɗen gulla ala wona ɗum ɗon ene jogui pandale ɗe noon rondoto ɗum ko leñol ngol neɗɗo goto wawa yimɓe ɗiɗo mbawa mi haɗa ɗo eyyi haade muɗum haɗum ɓurtude tigui ɓurtata haala ma ko kalɗa hen fof ɓurtata yimɓeɓe ne jona tigui ngare ndenen suudu baba ko fedde mbiɗa no mbirɗani ko fedde international so yama international tan woni fedde mawde kono hol fandare suudu baba hol fandare mabɓe kadi mbiɗa ɓe ñemtinɗa ko jiiɗa ko banggue Israël ene mbaɗa kono way noon hol fandare suudu baba nde yiiɗi wadde fandare nde ko wottuɗinde miijoji ɗi
fanar nde ko habde e ko wiyete mawni kinare habde e mawni kinare ha sitagal e nafigagal nde wonno mawni kinare ko hawtare hawtare ko halkare kono ko habde e gaño gonɗaɗo na jour hamme wi ko basal ɗon woni ɗo mbimi so tawi basal hoɗima galle caɗele koɗa e on galle so basal hoɗima galle faɗede hoɗa e on galle so basal hoɗima galle mettere hoɗa e on galle so basal hoɗima galle nusko hoɗa e on galle yo Allah faabo mbiru fof kanko wawi so tawi leñol ene yiɗi folde alay sago haɓay o kono noon guitta mawni kinare nde haalama laafaji gonɗi dow ɗi ɗi guitte balaɓe ɗe telline ha less so tawi en dentani en dewdirani en mbawa wadde holko woni fandare garene eɗen suudu baba suudu ndu holko woni hen woni hen ko pinal e aada woni hen ko ganni e coñce men e ñeñal meɗen ɗum woni suudu ndu holi renoɓe renata ko ɓeɗo ɓe ganduɗa ko sofaji dariɗe selluɓe seniɓe ɓe ganduɗa ɓe konguɗe mumen walla ɓe miijoji mumen jogori soɗoyade e rendoji aduniyankoji e jaaruɗe yesso ɗiɗi ɓurani hay hunde so tawi wona dental ɗum saabi mbimi gaare ndenen suudu baba seɗen ndena suudu baba noon en mbiyat fina tawa ara ganne ɗi gara nde wonno so tawi neɗɗo wonkinima ko wonani namde ko jogaki so tawi woni en jeehi en jarani e komen ko gonen ɓolum walla gonen ko fulɓe mbiyata yanta a wontata ko ɓe goni ko ɓe battatama koye mabɓe jeeɗa so golle gari golloreɗa so nafoore nde ari ɗaweɗa sa woppama a mettini ko an wonima anda hoore mum ko a naatiɗa anda eyyi ɗum woni dalilu ngare ndenen suudu baba musidɗo goto pullo noon omo wiye bari mamadou baba omo jogui omo jeeya jawalde manggo o hawre ladial somi jooɗimo ɗo ene foti wonde mi haalamo nde tawno won konngol ngol haali o wi ngare ndenen suudu baba hanani yewde ma taw ko waktuji 15 kawri hen o hawre ladial o sanki konngol makko ngol ene haale ha hande ɗum waɗi mbeɗa yettamo kono mboɗo yetta ardiɓe galle o mami aroy hen so Allah jaaɓi jang Souleymane hen mbaɗi Moustapha Messi ɓe goni ardiɓe ngare ndenen suudu baba e mbadi kuuɓal e joguiɗo hande ngare ndenen suudu baba tawi ko GIE ngare ndenen suudu baba eɗen gandi onne kadi ko Basirou Hamme e Alsane Sy eyyi ɗum noon ko ɗum ɗo woni no mbimami ni to banggue ngare ndenen suudu baba fandare mum tan ko leñol ngol noon no jour hammene wonde fannu min jeyami ko dowla Mauritanie somi wi leñol to banggue leydi Mauritanie wona tan fulɓe ɓe ala leñol ko leñol fof enen ndendi nde wonno leñol gotol wawa dañde jam keddiɗi ɗi dañani kono noon e nder ɗum ɗon nokkuɗo fof faari koye huno ko muɗum alay saago min caggal koɓe fullo gowlanmi ko hen ko ɗum gandumi ko ɗum gomi mi darano ko am ko nde wonno so tawi a daranaki ko mako momte haalaɓe eyyi voilà ɗum ɗon noon ko ɗum saabi kaso kar wasa karnar ken jebbaliɓe holndene holno e holde en ganda kono eɗen gandi mayde bettani hay goto soko arata kono noon eɗen pellitani ɗum eɗen basani ɗum eɗen pelliti daranade ɗum ɗo no hannirta ni nde wonno aduna o ko noon foti waade neɗɗo fotani arde e ñamde e yarde e harde e ɗanade noon e ceerno Mamadou Samba Diop murtuɗo kanko winomi na jour hamme ar janggu ɗemgal ngal emin jogue ma yakare janggo ar janggu ɗemgal kanko jangguinimi a ba caata kala ɗo wonno yewtere so tawi mi tawama o yarko na jour hamme ar jukki deftere nde duguel naɓe ne keeɗi 79 mi ari duguel omo waɗa yewtere min mboɗo fina mboɗo dawta o wi kam dawtanede ko am waɗata yewtere nde eyyi ɗum ɗon noon ko ɗum waɗi ngare ndenen suudu baba e mbaadi raɓɓiɗinade ngare ndenen suudu baba ko fedde nde ganduɗa daranide e rendo meɗen caɗele noon e goodi caɗele ko holɗum so tawi ɓe mbaɗi fedde ndede ala ngaluyankoɓe woni nde ala ngaluji yimɓe joguiɓe hattan wawde ɗum fedde ndede jogui caɗele to banggue kumpital wawde humpinde e sarkidde ko wona e nder mum nde wonno neɗɗo so tawi haalani andetake so neɗɗo haalani yimɓe gandata ko holi o ndeke noon ko alay saago minen hande caggal Allah addi kam ɗo e dowla Sénégal mbeɗa andi dowla Sénégal ko dowla mo ganduɗa kewɗo fayida ko dowla mo ganduɗa mi yillima leyɗele 15 min garto hen kono ko garmi ɗo ko mi yiiɗo komi yiyani e nder ɗon leyɗele e banggueji foof noon donc ɗum noon jaafoɗon so tawi woni mi ari ɗo hena mi yiilire mbaɗo no mbaɗani mi yettete mi yettuma e nder ɗum ɗon ne garmi ɗo nde adi yaltindemi ko télé biyeteɗo Africa Pulago TV ɓen gadi yaltindemi sukaɓe ɓe ganduɗa waɗɓe fayida e yewtere huuli so yaltu noon e kamɓe kala mi wawi limtudeɓe ɗo hena e mawɗo mabɓe o booli ɗum noon kamɓe gadi yaltindemi gadi nawdemi toon ndeke noon so tawi mi jooɗima ɗo lingu so yari kodde enen subaka no mbiyeten yo yettu Allah yetta lawƴoɓe kore annene ko noon mi arani e yettude noon gam ciltiltir yewtere nde ala ko haala wayata noon ndewonno ko wayi eyyi ɗum noon e mbaadi ndeɓɓiɗin tan ko ɗum woni fandare ummini ngarenene suudu baba ko yidde beele pulago ngu ene yiito hen hoore muɗum
e nder ɗum ɗon mi so tawi namdima namdal gongal sabu leñol wawa yaru yesso taw e ngol waasi ko rendi fof huule ɗon woni ɗo mbiyatmi so tawi leñol woni basgol wona ɗaminigol so tawi leñol woni basgol wona joyitigol so leñol woni basgol wona jaɓɓagol so leñol woni basgol wona famɗogol jikke kala ko famɗi jikke aduna famɗi jikke lakara yo Allah faabo en Allah faabo nde won noon so tawi leñol woni basgol ngol wonata ko leñol ɓurgol tampude mbiɗa heewi haalde mbimi so tawi neɗɗo andi ko pullo ene jogui ko farnori farnade yaada koye gollade yaada koye nammodirde yaada koye nafodirde ha kala tawta kala rentina kala ha kala ronta kala bandiraɓe ɗiɗo kalaji tati so tawi en dentinani ɗum en mbawa yaade hay nokku fiitade becce ene haala ene haala tawa yahani hay nokku hay wonde firtani kono kadi en mbaɗa ɓuuri bonde aduna fof ko leñol ngol wona leñol ceɓɓitingol ko wiyete racisme yagal ko ɗum ko hunde nde ganduɗa nde moƴƴani e leñol nde tawno so tawi leñol woni ceɓɓitingol ngol seɓɓitto ha ngol seɓɓito e nder maggol ngol seɓɓito e nder maggol ngol teɓɓito e nder maggol ndeke noon ko alay saago ngol wasa wonde leñol ceɓɓitingol eyyi mataw tigi on keɗima daraɓe aya Pini TV oɗon gandi ko Najir mi wino so tawi ganduɗa o jooɗima ɗo tigui e yewtere men Pinal hanke hande oɗon gandi ɗum weɓata machallah gorko pullo eɗen gandi ko haalata ko gandi hisdi konguɗi celluɗi kisɗi jamtata koye gandi hisdi machallah kono jarama kadi Mauritanie eɗen gandi ko tiiɗi ko mawni ene tawe Mauritanie ko rimɗi ene tawe Mauritanie ngati somi wi noon mbiɗa jogui hen dalilu gendiyankagal ko toon tawete fina tawa ko toon tawete cosaan ko toon tawete jagguɓe kadi e leñol men ha tiiɗi ene tambi ene belni ɓen kadi ene tawi Mauritanie kono jarama Mauritanie manggo gendiyankoɓe meɗen machallah eɗen gandi kadi pine men majjata ko wayno Najir hammi sien tigui nanɗo ene kuccitire meɗen komin mbaɗata ko komin jehito ko foof mbeɗa sikki ko onon min koye pele moon tan min ndewata ɗum noon yo Allah won ballo Allah hokken balɗe juutɗe e hokken battane moƴƴo accan min ɗon kadi hono moɗon kadi ko juuti oɗon gandi so tawi mi accimo tan e ndeɗo rogere ko nde tan kono noon mi jaɓata ɗum ami funtaka taw Najir mi funtaka noon kono seeɗa tan en jubbanɗa gati ko jiɗɗen haalde ko wawata hejde tan e yewtere he wotere en jubbanɗa kono kadi en dokkan kadi Hamadou Dio ɓeddana hen dande seeɗa ko cakkudi ñilkata défaut ɓeddana hen dande kadi gartinen saɗi guere moƴƴatam raami ɗo tan na jomno windago e ñaamo tanguilago Tidiane Yadou Sarr mi alat ma andelane wele waalo lana wele walo ma temminari wura maja fumnage ɓen peƴerena kay maayo ngufa joña warango kuɗɗi kaya kaggani juule kela ciiɓe nata ile nata e kebbe hakkude rawa worgo wonno ko pucci gonno lamale cente hirkeji jowe heddo siwolum gal mais to bonna ko dadde lana weli ayo najiramme seelo Samba Amadi Paate mi ari bada ilo kulungo Samba tufo otomre cedo wilana kulungo jola wi buso na sana kulli hure safal be mbi saydak jolfu be mbi gal tuba ko be mbi pirog fulbe toro be mbi lana domman wi na jore subal be mbi lo jol labe lana mbi Samba tufo otomre chewka jo gole ma oro ko lane wi ko dada ya ela na siwolum gal meto bonna ndeysan mi wima woma gaynan mi sappo wona ɗum noon en gartan kadi e Kanajir min jiddi tan ko jibbana min seeɗa hamin gandi tigui jilluji ɗi mbaɗɗa keewi kadi e nder Asie e nder Afrique eɗen gandi pulagu ngu ene yaaji wiyoɓe mbimami kono pulareje ɗe ene certi kono an a dañi farteng e tigui yillade Niger e Nigéria Cameroun Tchad kalɗo pullo wawi wonde a woni ɗo a yeehi ɗon pulereje ɗe no mbayi mettude ene wayi kadi sertude kono a dañi fartangue gam ganduɗa famodirde mabɓe ɓe guittema hunde a yitte mabɓe hunde gam kadi artirde ga leñol ngol wawɗon naftorade min jiɗi jubbana min seeɗa tan e waysuji maɗi mbaɗɗa eyyi a jarama Tidiane Sarr a jarama to banggue jilluji ɗi gadi wadde ko leydi Mauritanie e fartangue noon nde wonno komi dawriyanke eɓe kadi min salmini kamɓe kala hatid noon e gardiɗo landamo gonmi o Ibrahima Moukhtar Sarr lande HDMR mi dañi fartangue wawde yaade mboɗo waɗa ko wiyete heblo gabogol woni pré campagne mi waɗi ɗum duuɓi ɗiɗi
e nder 2007 waɗi ɗum 2009 waɗi ɗum ene joyno noon ko ɓeydi yide namde mi mbiɗa yinno andude holno waleɓe goniri e nder leydi Mauritanie jaami noon mbanmi suudu e suudu wan mbiye cukkel e cukkel kowne wona koye pulaw jeeya galle e galle ha gandumi fof gandumi ndeke ɓaleɓe ne keewi e nder leydi Mauritanie ko wiyeteɓe kewani ko ndeke wona gonga banggue lawol banggue pallol dane magol e la route d'espoir la route d'espoir min mbiya ɗum ko tuggude alek ha yettoyi to haaɗi kala ha yettoyi ko wayno melga en e ko nandi hen e nder ɗum ɗon noon mi wawi wittude kono wonko ɓuuri mawnude e am nde garmi toon nde mi ari wuro woto wuro ngo wiyete he ko luggere pooli boɗeji mbiɗa heewi haalde mbimi so tawi Najour ha mi wi bisimillahi mbiyanmi ko aramani komi kettaɗo holko saabi ɗum ɗon mi yiiɗa haalde ko ganduɗa janggo e jaam ene wiye Najour hamme jooɗima tan e gabone haala ko wela ala wona noon kala ko kalmir joguiɗo yallam ngal luggere pooli boɗeji mi ari ɗo mboɗo ummi sange mi waɗi kone tolno e capanɗe jeeɗiɗi yewtere ko yewtere ko sappo e joyi yewtere goni hen français koyɗi ko fof ko jewte fulfulde ɗum wona ɗum ko mbadi kuptidindi kono ne garmi luggere pooli boɗeji ɗe eɓe keeɗi kamɓe eɓe gandi ko kalmi tawi noon mawɗo goto ne wiye Bari Hamidou Sile Allah ne wawi taw mo wuuri ha hande kono mi andade wonno mi wayrimo guila nden Bari Hamidou Sile wiyete kanko fillanimi no luggere pooli boɗeji ardi o bismi kamɓe e nder yewtere nde o haalani min ko jinnomi ko mahdi leydi ndi leydi Mauritanie hono mahra holno laamu Mouhtar wano ɗum heƴata ɗo yewtere nde wona ɗum addi hen ɗo kono yidde wi tan e nguɗon jillu mi dañi ɗum ɗon caggal ɗum ɗon ko kanko mawɗo o ko silije mawɗo ko kanko adi widemi an ma yaltu leydi ndi mbimi hoto paami o wi mi anda kono ma yaltu leydi ndi Allah waɗi gartumi ni woni kebnumi ɗanngal yidde wittoyde mbaynimi noon mbaynimi yidɓe sehlaɓe mbaynimi jinnaɗam gurɗo mo wuuri ha hannde yo Allah yurumo yalla jaafa ɗon mo wuuri ha hannde mbiyan tan ko yo Allah ɓoynumo ɗo yo Allah ɓoynumo kadi o wuura taw kadi emin kettomo mbaynimi kadi jinnaɗam goɗɗo onne kadi on hannde kañum ne ruttima yo Allah yurum ɗum yaafo ɗum ko jiɗ ɗum gati ɗum jinnomi adade haalde ni woni pellitmi ɗannade mbimi noon caggal woni neɗɗo so tawi aɗa waɗa jilluji mbaɗi ni alay saago dañaɓe ganduɗa ɓeɗo aɗa wawa kadi sakkikina ɗumen mboɗo jogui musidɓe guila seeremɓe hay foof ni woni gummi ɗon paami leydi Mali e nder fittanam noon mbiɗa waɗi haqqillam caggal ko Sénégal ɓuuri ɓaɗade mi yahami leyɗe goɗɗuɗe hami artami adoro hami artami faata Sénégal ndeke noon mbayi kono no mbiyeten koye ɓi moro woni ɓinguel moro voilà o foti ko fonno wadde ko mi ari leydi Mali noon teddugal manggal en dañi ɗon en dañi teddugal manggal e nder leydi Mali ha tinti noon e Alpha Oumar Konaré gardinoɗo leydi Mali sababude joom suudu makko Adama Ba Konaré ko kañum wonno gardiɗo tapital pulago hakkude leyɗe secrétaire général wonno garmi noon on saaha mi tawanimo ɗon kono noon mi wawi jokkodirde e gardinoɗo on one kadi eɗen gandi ko neɗɗo dariɗo e ko ɗon gummorimi mi raɓɓiɗin wonno heƴata ko ɗon gummorimi paami leydi Burkina Faso paami leydi Ghana paami leydi Togo garmi leydi e Benin leydi Benin jippimi ko Aliou Mouhtar o boyi mo ganduɗa jeeyaɗo toon to lycée ba eyyi ɗonne kadi mi waɗi ɗon jewte e radio Okapi ko radio communautaire e ko ɗon gummorimi paami Congo Brazza noon en mbaɗi toon golle pawidinde eɓene keeɗi mi salminiɓe kamɓe kala nde wonno so tawi en limti tan juumen ko wayno Ibrahima Modi Jongen Mamadou Abou Gayde en miñiraɓam nan toon baɗiraɓam ko wayno Mamoudou Sy en Mokhtar Sy en hay so tawi hannde ɓe ngala toon e waɓe teddini on ko wayno Ama Thiam en e woɗɓe mi wasa junnade ɗum ɗon en mbawi wadde toon yewtere fattam lamre yewtere nde ganduɗa en mbaɗi toon yewtere ndendinɗen kon tolno e leyɗele 15 leydi tawi ko leyɗe mbiyeɗe fulfulde kono neɗɗo goto no hen ummi dewla Soudan ko pulo kono wawa pularo haalata ko ɗemgal arabere nde min belti hen mbimi dokkemo banggue o jooɗo ko kalami ɗo ko noon ko wondude e Mamadou Demba Seck Mamadou Demba Thielou ko gawlo e dendagal heddiɓe wonɓe toon Pointe Noire mi liggima e radio Océan ko radio ganduɗa hewngo fayida nde garmi nde mi waɗi toon jewte mi dañi toon yewtere point du savoir les us et coutumes de chez nous ɗum woni tufde gandal mi dañi toon yewtere nde ganduɗa mbiyatami hirde fulɓe uddirɗum ɗum ko Samba Siré Guissé ɗum waɗi mi wiide so tawi mbeɗa haalami somi wi bisimillahi mbiyan ko aramani komi kettaɗo Allah itimi ɗon nayimi dowla Gabon nde natmi dowla Gabon noon tawmi tabatal pulagu ene winda ɓatake ummade dowla Nigéria ngam tawtorede deftere ɓe billi deftere kamilde batɗum e to banggue Pulaar eɓe jiiɗi noon mawnidi ñalawma o eɓe neldi catal tabital pulagu tabital pulagu dowla Gabon eyyi joni noon nde garmi nde mbiɗa waɗi ɗon balɗe 15 nde waɗi balɗe 15
mi waɗi ɗon balɗe 15 nde mi waɗi noon balɗe 15 jafo ɗon mi waɗi ɗon balɗe 15 balɗe 15 ɗe ɓe ngari hen kamɓe fedde nde koɓe worɓe 12 Oumar Sambalel ne hen Siré Sow kañum ardi Oumar Sanda jeeya ko leydi e Cameroun ɓe mbimi Najir Hamme emin jiiɗi minen min bindama ɓat hay kono caggal Allah dimo ɗo ka bittowo emin jiiɗi jaaha dowla Cameroun jahanamin dowla Cameroun ma taw toon Alaji Qadiri Yaya jaadon dowla Nigéria représentant Gabon mbimi jaaɓi ene wawi noon taw won winoɓe wonde ala o jaɓata saabu ɓeɗo addana men ko yilade dañal nde wonno ko gonga sa ari ɓe gara salminde ene garda enveloppe dokkuma mbimɓe Oumar Sambalel wi wonde o waɗa ɓeɗo yimɓe o so ari toon dokki ɗum yahata ni woni mbimɓe holno yahate ɗum woni janggulo ɓe mbi ko janggo ɓe duusimi noon ha jaami toon jettimi jaɓɓi kanko Alaji Qadiri Yaya kanko hollimi Cameroun miɗe salminamo noon mbiɗa andi mo hettoyorde kala ko miɗa waɗa ha ɗo kaldiren Alaji Qadiri Yaya ene toppiti ko mbaɗanmi ko kanko teddinimi e nder leydi Cameroun o rokkimi toon nokkuji ɗi ganduɗa ɗo hôtel aji mboɗo waɗa hen otoji mboɗo yaha hen mbiɗa suusi ɗum haalde no noon ko kanko ardi kaɓe ɗum ɗon jippimomi to Douala ɗo min goni ɗon min jaadi kirbi noon ko ɗon woni ɗo puɗɗimi wadde windande wotere mbimi ko erago jaam bolomi ngulli e dande maayo cooji ngulli e barkeji ndillan ko colel dande maayo ndillan noon ko Najir Hamme ndillan woppi yoryotoltene sori e ladde Allah e yoolo mberere hakkude koyle eede badde e babantile hammadi holto gonɗa hammadi ko leñol ngol jiiloto noon ko leñol ngol mi yii ɗowoɓe leñol ngol Abdoul Qadiri Yaya Abdoul Qadiri Jeylani Abdoul Qadiri Yaya kanko wallimi tongtimi ha mbami dañde ko dañmi ko ni woni min gummi ɗon payi yawde o jippinima hôtel mimomi Qadiri Yaya mbiɗa yiiɗi banda men nanɗo mbiɗa yiiɗi ɗumen o wi hayso tawi bo tottuma bande en ɓe mi yaade mabɓe hame anda eɓe mbawi jogadema o naymi to Saykou Tidiane Diop jeeya ko Duguel Baba Adama Gaye jeeya ko Duguel ni woni o naymi ha toon o hollodiri min minnene mbimi joni yah ɗum woni keddimi e ɓeɗon mbimi ko gam ustu ay neɗɗo rokketaki fof nawa fof ɗum waɗi mbimi joni an ya somi joguima caɗele kono mbaɗani mi jogata ko caɗele ɗum noon mbeɗe salminoɓe de passage ni woni min gummi ɗon min payi Garwa min payi Marwa min payi Gawdere ko ɗon min gummori min e makko min payi leydi Nigéria leydi Nigéria laami toon ko Mouhamadou Barkiɗo Ali Moustapha mo Allah yiɗi reeni bammakko adino laamade laamimo kone tolno e duuɓi 50 walla ɓuura kanko noon o ƴetti laamu ngu e 2010 kanko Mouhamadou Barkindo Aliou Moustapha mo Allah yiɗi reeni noon ɓe mbiyatamo toon waɗi mbiɗa futi hen nde wonno nema ubbetake nde gardumi Alaji Qadiri Yaya hadami yaade kanko rokkimi nde ɗo deftere aɗa wawi hollude ɗum yimɓe ɓe jiiya nde ɗo deftere ko Adama o Fambina reniɗi ko leyɗele tati Adama o Fambina reniɗi ko leydi Nigéria Adama o Fambina reniɗi ko leydi Niger Adama o Fambina reniɗi ko leydi Tchad oɗo woni Mouhamadou Barkindo Aliou Moustapha mo Allah yiɗi reeni jaddomo koye Alaji Qadiri Yaya kanko rokkimi nde ɗo deftere e defte goɗɗe ko woni ha heewi defte o rokkimi ngam mi wawa wittude ɗum noon Alaji Qadiri Yaya so tawi mi jooɗima e ko wayni mbiɗa foti haaldemo nde wonno o tongti kam o walli kam eyyi ɗum woni mbanmi ɗeɗon golle bittumi nder leydi ndi nde min jetti Alaji Qadiri Yaya min jetti hedde 2 heures kamɓe fof ɓe tampi o wi mi poftoɗen mbimi min mi foftaki min jeehi waji goto haade ɗon on wiyete ko docteur Aboubacar Oumar Guéré ko député eyyi on arani min ɗon min jeehi min tawtora jonde ɗe waɗi fayida gandumi toon ɗo to banggue a haali to banggue gaddinaji ɗi ayi fulfulde ko fulɓe ene jogui ko wiyete atu jogui hunde ganduɗa hewde fayida sababude gaddinaji ɗi ne keewi kono so tawi ɓoydi set tan sa haali ɓe paama somi haali ɓe pande boramen ngu fuɗɗotode eyyi mi wasa tigui eɗen gandi Najir Hamme so tawi mi invitimo ɗo ene min mbawmi tan ko deƴƴude mi wawata haalde eɗen gandi ko yiiɗi haalde ko ɗum heƴata ɗo ene kono mbiɗa sikki eɗen mbaɗe signal joni namdo sakket tan jubbuna yimɓe seeɗa tan Ibrahima muñanni seeɗa kunal tan ko hande o eɗen gandi no poɗɗa e pulaar heedi onon daariɗa pulaar holko mbawɗa rentinde hande fulɓe ɓe hannde leñol ngol hannde holko mbawɗa rentinde ɓe hannde ngam yimɓeɓe cowa yimɓeɓe mbawa wonde neɗɗo goto yimɓeɓe mbawa jogade cuusal yimɓeɓe mbawa jogade ganduɗa kulol mbawa jogade gacce mbawa kadi jogade mbawa rentude par ce que so tawi yimɓeɓe ndentani so tawi yimɓeɓe cenaki
e ganduɗa en dañan probléme joni enen yimɓe foof ne gueto gam ganduɗa pulagu beele ne yiyata holko ngol mbawata hokkude pulagu ngu ha wawa rentade e ganduɗa ɗeɓe caɗele beyoje hannde eyyi aɗa andi pulagu foti ko arde foof mi haali ɗum nane mbimi leñol ngol wawa tiide taw ngol ala ngalu leñol ngol wawa tiide taw ngol laamal ko arde foof ko sembinde leñol ngol e laamu sembinde leñol ngol e laamu holko firti kala laamɗo laamiɗo caggal koye leñol ngol jeeya o sembine kono kadi o sembine kono ngol sembina kadi woɗɓe ɓe ganduɗa fotɓe jokkade hen ha laamu ngu duumo so laamu duumima tan nde wonno laamu ko laamu ñimtin ko laamu Allah laamu ne heewi doole ɗum ɗo fof noon yadata koye famotirde ayi seɗen jiiɗi wawde yaarude yeeso en gandat ɗum ɗo ko enen ndendi way kono ngoral maayo ni wutti fof mo jiɗɗa ɓorno so yiiɗi gona dawriyanke ɗo jiɗɗa fof yaa ko jiɗɗa fof haala kono mbaɗen kaldigal hakkude men kaldigal ngal tawa eɗen pamotira wonde aha enen fof an gonɗo to e min gonɗo ga o enen fof jiɗɗen ko moƴƴinde enen fof wonko doganten toɓɓe ɗeɗo ko ɗeɗo toɓɓe jiɗɗen fewnude on saaha so tawi mi yii an aɗa dilla to mami andu aha o de ko haɓante ton ko ma addanen ga en minne mi waɗat honnan minne mi waɗa honnan ayi ko noon nawrata leñol yeeso kono so tawi waɗi goto fof yaari banggue hamin gandi kadi ka dillo e banggue politique joni yiɓɓe ardade e banggue labbu hol wasiyo ɓe dokkataɓe hol wasiyo ɓe dokkataɓe beele enen ganduɗa eɗen mbawa ko jiɗɗen wonde ko gonen ɗum hol wasiyo eyyi to banggue wasiya to banggue dawrugol ko awde miijo e nder gandi kono gawowo miijo nder gandi caggal wona ndiyam jarnirta jarata ko jaam jaam sa yi dawrenkoɓe hewɓe dañi caɗele ko ɗum ɗo addata caɗele eyyi dawrenko foti wonde ko neɗɗo peɗɗitiɗo haqqille pinɗo paamɗo caggal woni o yiiɗi ardade ko leydi o ƴewat ko leydi ndi fof de wona ɗo jeeyaɗo de ala ko pullo tan mbaɗiɗo ardade leydi sénégal alay saago tan mi heeda to banggue pulagu ala wona noon sereraɓe nan ɗon jofuɓe nan ɗon fof nan ɗon joolaji nan ɗon jaagu nan ɗon ɓeɗo fof a etoto fondude ɗumen a etoto gollade golle moƴƴe nde tawno leydi wawa yaade ɗon ɗo leñol gotol ƴelliti so tawi leñol gotol ƴellitima nder leydi keddiɗi ƴellitaki ngol wa surtout ngol wasale ɗumno ɗum noon ko ɗum saabi min ne mbasitomi dawriyankoɓe mi yetta noon Amadou Ba nouvelle vision vraiment mi an addini kam ɗum ɗon bon mi salminimo mi juurimo mi juurimamo kadi vraiment mbaɗo wiyomo yo jokku golle ɗe e nouvelle vision woni yiyande hesere e kam woni ko dawriyanke eyyi tigui yewtere men Pinal hanke hande en gardama ha ɗo mbeɗa sikki kaw najuri en battan yewtere wonde par ce que ko jiɗɗen yewtude ko wawa hedde tan e ganduɗa e yewtere wotere mbeɗa sikki enta bandiraɓe on jafoto min ɗo tan mbeɗa andi fulɓe ɓe tigui so jiima ɗo ene kooɗoma ɗo saago mabɓe tan ko yomi accu kala ko juuti kono kadi wawa hedde ɗum ɗon en calmini bandiraɓe fof mi salminan gorgolam Djiby Debbo toon to France mi salminan kadi ganduɗa Aissata Gueye on ko debbo mo Ganguel mi salmina Maynum Gueye on ko debbo mo Ganguel mi salmina bandiraɓe fof kadi a jeeyi to Canada mbiɗa andi hande so yiiɗo Hamadou Jolmo dañi hen beelam kono ko ɗon tan mbaynotoɗen kaw Najir aɗa wawi waynade bandiraɓe tan calmina après ɓe guddan eyyi on jarama bande foof PDTV on jarama e ar gardugol noon mawɗo galle o Abou Samba Diop mi yejjittama nde wonno so tawi are nokku tan sa teddinama anen foti yettude ɓe teddimeɓe ɓe so wonano yewtere nde daari ha ɗo nde gasi mami limto teddimɓeɓe ɗo kono wonko heƴata hankkadi eyyi kono kam eɗen jettamo e fawade e teddugal makko e nasure hamme kanko Abou Samba Diop o jarama e anduɗomi kadi mbeɗa andimo nde tawno kodde Sambourou Barka kañumne hewno haalandimi haala makko ewa mi ari ɗo noon mi tawimo ɗo ɗum noon o jarama kankone e dendagal e galle makko kadi aussi ko Hadja Rougui baɓe makko goɗɗo e kamɓe fof ɓe jarama ɗum noon kankone eɗen mbiyama tan o jarama yo Allah yo moƴƴere eɗen mbasi o noon yoɓe tinno kadi yo tinno ko banggue téléji ɗiɗo yoɗi keew kadi eɗen mbiya wonde auditori ɗi yoɓe ballo ɗiɗo téléji wonno ɗum ko wonko hunde mawde no fewi eɗen beltini ko wiyete presse ko ɗum woni kongolam cakitigol presse tigi ɗon kamati kadi baynotode ha gueri e gardama ha ɗo kecci jiwe kecci jiwe yo dale mawɓe ndena ganda yo e ko mawɓe ndeni bonani so jonge mawni jonge hoƴe Alaji Macky Sall yo jongino koye gila jongino wuuri
tigi hammadi aysa jeel tigi e kaw Nadir Hamisi gorko mo ayrbal mi salminan don absi mi salminan don ayrbal nabe fof mi juro dumen bandirabe ko weli yonata ko alpha hidare wiyata ko so wona dum hande ko weli gasata so wona dum balen do ha wete den gandi kaw Nadir ko haalata ko machallah hammadi aysa jeel ko gandi ko weddoto dande ko ene weli bandirabe en gardama ha do e yeso haalide ko sehil mon guido fulbe kala tijanatu sar debbo mo hornode sar nyang falide buubi jeri hedrago molorango hesel yedebe bandirabe jam funnangue jam hirnangue jam dow jam les jam keddo hakkundo hettanno to kabirto ko Ibrahima Khalilillahi e Abou ko ben tigi jaganno to kabirto bandirabe ha saha goddo so gano ñaawi do kadi Pindi TV on jagama yafiya dam pinen handawen jilo yoden di magu ko emen jilo yoden di magu ko emen to darne meden e Pinal gollal